Alhamdulillah, India Abubakar Sadiq Abubakar, Jango Department Computer Science HND1, Tafa Balewa Local Government Bauchi State. To Mala Bakar da hande ala take ardo fulsa fulbe federal foli ko no wadi latida ardido hande. Alhamdulillah, yes Allah jomira to bawde gaddudo ande nyalde kama masai artugal fulbe jangobe do federal polytechnic Bauchi wada alfahari e ɗum lokaci bo inchallah yetti Allah mi waɗay kokari sosai mi yiya ngal ardugal ngal faɗi yeeso kala pullo gonɗo nder federal polytechnic Bauchi e gonɗo kawye ɗo fu inchallah mi waɗay kokari ardoɓe ardugal gongal ɗo mi yaada e vice président am yiki ardungal maga ngal kesal kila hedde ko non heppata goɗɗin challenges ko goɗɗi aybeji yaɓuten ɗum galle atal tokkata gam yiki a sukki kala ko tepoto urtayaki fu daga ardugal moɗon jotta. To alhamdulillahi to mi mari challenges inchallah mi hutinira tokkuɓe am e min jadata duyadu min joɗo min dara ɗumen keɓirta solution ɗo masala min keɓi challenges gon nder ɗum makaranta to jonta ɗume gatton e yeeso yiki hande ɗum lammini on e inchallah ko min gaɗata to yeeso woni min nodda e jonde kawra koye amin min ketta to min puɗɗirta duyadu timmino ma min mbiya min kuwani ɗum makaranta e kala fullo fu gonɗo nder ɗum makaranta. To ɗume wonta sako ma de garagari to sako am anjum woni to mawɓe fulɓe wonɓe nder ɗum jaha Bauchi ma wonɓe kauye fu emin toroɓe ɓe gaɗa kokari ɓe darana sukaɓe fulɓe lawol jande kawma bo lawol kuuɗe min godi janguɓe sosai amma bo fa joni ɓe keɓai kuuɗe ɗe ɓe gaɗata mana kuugal gomnati won ɗon min toro mawɓe ɓe gaɗa muñal ɓe gaɗa ka larugo ɗum damuwa min keɓa minon ma min gaɗa alfahari komin koti ton gaɗa min holla cewa min jangoy bo min gaɗi